Awawa yide tawa jofa jofa be gol. Awawa yide tawa jofa. Assalamu alaikum Charno. Wa alaikum salam. Jara mare. Asali ga alhamdulillah. Tabarakallah. Aba Asali. Moran Alhamdulillah. aba yamtani Nde ko jamati kam. dan beri jam. Kitan nan safro. Mun ngi musil. Asali Redo bal. tan redo man dogata Kitan hiber. hiran Kitan hiber. ya ne marana nan indam Min nan inde mangal tadam. hala ima hiran hiber min de ure Min galan do min jodaki. do woni gon I redo kan tan toujours do gontan. Kitan nan. joni cella Wallam itan bi mai. Kanko yabi ili. lekima jahatu safina Safina, hongo na Safina. bidik safina Dik Safina. bogarsi Bogarsi binanam. ja ton jawnoɗa sa ɗiɗi reedu doganduma saɓor wona saɓorde sa nani tan hankkadi so reeduma dotti wallahi billahi tallahi sa waɗi no mbirumami sa ari mi harminan ɗum ɗo yiyami ye ceerno ko jamfima kam Mi mai wallam. sa yeedu bogarsi Aha. mbiya yo ye sac ciment Aha. jahato ban moussa sambo key makko Minanam. gourmet waɗa hebbinde gourmet ceenal cooda jahato baba yerosal mona jeere kuñagani a faami o yeyima ponti paquet ha 5 jaha ndaroya maçon jokkuɗo balɗe o gonɗo sababu hewɓe cuuri e kuɓeje étage hannde On holan. job Job minana job. kanko Minan job. sa yeeri makko noddama ko kam ciment o e pondiji ɗi e ceenal ngal kalanduma mo safarma de Mi wori Cerno min nakan. kala no mbirumi ya wat mbaɗira noon ko kam ceenal ngal e pondiji ɗi e ciment o mbiya yo jiiɓani so jiiɓanima subaka awa bat peluji 5 jara kikiɗe peluji 5 jara sa reeduma dokki hankkadi nam ara sarka dawol ngo Cerno mi yehi. yamo Ngarin am hande so Allah jabi. Mi yehi. a jaram Mi ngi Cerno mi yehi. A jara. allah jaram Mi yehi. ɗoɓe ko noon noon ko min wiyete wawi waɗ almuɓamɓele hannde matoɓe caɗi defande kam neɗɗo mo timminani ceerno mum gammiɗani sikkani sen timminal Assalamu alaikum. waaleykum salam Ceerno sawa. mbaɗɗa Addeli jamdani a ceerno. alhamdulillah moɗum ni Alhamdulillah. Ceerno waɗa haala hew. Par ce que mi garno miɗe tabbi. Mi reedam ɗum yoori. Ene ɓuura hande lebbi ɗiɗi. Mi ronki tan yomi tawa. ndu doga tan jiɗɗa Yimɓe tan woni ɗo. ha ndu dogi Bismillah. wan goɗɗinen haala haalma safare ma sa waɗi sa yeyi yitere ko allah wawnoma ko kawam Aw. canta rewnuma gaddami loppaɗu ɗo Ah. ndu wonta darade Ala ceerno. Loppa reedam. a yiɗa sellu Mi reedam loppa. hay ko wona reedu mum loppamuɗo ha jammu darade Ala. Reedam loppa. a yiɗa sellu Mi yiɗa wadde reedam loppa. awa hono monen woni yimɓe haaji Onon kono ceerno no mbaɗa ko barke reedam loppa. a jaram Mi yiɗi reedam loppa. a jaram hono monen wonɓe cellata sukaɓe bonɓe neeji garan cewɗo cofnoro mawɓe cofnoro Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. lulande ko jinneji gonnoɓe haali Ceerno Jara. a selli kay A seeɗa. jam tani alhamdulillah mawɗum ni tabarika mawɗum ni aba yawon Ceerno mbiɗa jonude haalde. Keeci Moussa mi fii jeeri fii waaw. Joni nani inde ma no feewi. Kan Moussa ɓen. Donc wakkilima yettaɗo. inchallahu ñagira inchallahu kala nde nanirɗa innande so ɓurani ɗon mankata ɗon alhamdulillah ne teeɗo. aha Keeci tampini o. min noon mi fawata neɗɗo safara ma somi haalnima sa waɗi ko hoore ma Bismillah min wakkili. sa waɗi a yeehi hen yitere ko allah wawnuma kokkata kam Min wakkili. doga jaaha dow guidron dow karuji giwoji bommoɓo ɗi
lello ay hakkude gidron fota karo ngabba keji ma sa so keji ma musti wala wa illa billah nani Allah nani cer nani Allah nani ono do ko nawi mi dawon cer lello ay gidron kar ngabba keji ma so keji ma musti hande nam armi harmina dagam go subhanallah min de wala wari am do jammi sai do jammi kanu ma an jabi wara ala jammi an jabi mom wala sai bi hala kangam ona be ayda selu de ayana na gida may ono serno fono bindi sernabe ay dem yalla wi kam yalla mi de cer rol ko lo tam gardo ko fi ci kanna so da su da ni wol male ya tolda ko mun dani Abonnez-vous.